Macca, simoore 17. Balɗe jeegom caggal mum, o nawi Piyer, Yaaquuba, kañumen e Yuhaana miñum Yaaquuba, o teeldoyi e mumen dow haayre townde. Mbaadi makko waklii e gite maɓɓe. Yeeso makko woni e jalɓude no naange ni. Comci makko ndanwi tal haa ngoni e ñilkude. Muusaa e Eliyaas peeñani ɓe, ina kaalda e makko. E nder ɗuum, Piyer wii mo, "Joomiraaɗo, gonal men ɗo ina feewi. So tawii a jaɓii, maa mi darnu ɗo caaleeji tati, aan ngooti, Muusaa ngooti, Eliyaas ngooti." O gaynaani tawo haalde ni, haa ruulde jalboore huuri ɓe. Sawto ummii e ruulde he, wii, "Oo ɗo ko ɓiyam mo korsinmi, mo cuɓiimi, keɗoɗee mo." Ndeen almuɓe ɓee nani oon sawto, ɓe njani e leydi, ɓe kuli no feewi. Yeesu ɓattii ɓe, memi ɓe, wii, "Ngummoɗee, woto kulee." E nder ɗuum, ɓe ɓamti gite maɓɓe, ɓe njiyaani hay gooto goɗɗo so wonaa kanko. Nde ɓe payi e tellaade haayre he, o yamiri ɓe, o wii, "Woto kaalanee hay gooto ɗee jiiɗe haa nde Ɓii Neɗɗo o wuurti e hakkunde maayɓe fof." Caggal ɗuum, almuɓe ɓee naamnii mo, mbii, "Holi ko waɗi sariyankooɓe ɓee wiide ko Eliyaas foti adaade arde?" O jaabii ɓe, o wii, "Ko goonga ko Eliyaas arata feewnita fof. Kono mboɗo wiya on, Eliyaas arii haa gasi. Kono yimɓe ɓee keɓtinaani ɗum, te mbaɗii ɗum ko mbelaa. Ko noon ɓe leeptirta Ɓii Neɗɗo on." Almuɓe ɓee paami o wiyatnoo ɗumen ko Yaya Baptisoowo. Ndeen ɓe njettiima ɗo diɗɗal ngal wonnoo ɗo, gorko gooto ɓattii mbo, dicci e yeeso makko, wii, "Ceerno, yurmo ɓiyam gorko o, ko janɗo hoore, te omo muusaa no feewi. Heen sahaa ni omo yana e jayngol walla e ndiyam. Mi addii mo e almuɓɓe maa, kono ɓe ndonki sellinde mo." O heɓɓitii, o wii, "E hey ma yonta ooñiiɗo, mo alaa hoolaare, ko haa holi ndeen potmi kadi wondude e maa? Ko haa holi ndeen potmi kadi muñande ma? Ngaddanee kam ɗo cukalel ngel." O furii seyɗaane o yalti e cukalel he, ngel selli ɗoon e ɗoon. Caggal ɗuum, almuɓe ɓee teeldi e makko, naamnii mo, mbii, "Hol ko waɗi min ndonki riddude mo?" O jaabii ɓe, o wii, "Waɗi noon ko oɗon pamɗi hoolaare. E goonga mboɗo wiya on, so hoolaare mon fotii no foɗɗere muttarda nii, so on mbii ndee ɗoo haayre abboto, nde abboto. Hay huunde on ndonkataa waɗde." Ɗo ɓe njiilotoo e nder Galile ɗo, o wii ɓe, "Ɓii Neɗɗo o maa wedde e juuɗe yimɓe, ɓe mbara mo, kono o wuurtat ñande ñalawma tataɓiijo o." Ɓe cunii heen no feewi. Ndeen ɓe njettiima Kafarnawum, renndinooɓe alamaan galle Alla ɓe ɓadii Piyer, mbii ɗum, "Mate ceerno mon o kam yoɓataa alamaan galle Alla o?" Piyer jaabii, wii, "Aahaa kay, omo yoɓa." Piyer naati galle o tan, Yeesu adii ƴettude konngol, wii, "Simon, holi ko woni miijo maa e ɗum ɗo? Laamɓe aduna ɓe, holi joɓoowo ɗumen juuti walla alamaan? Ko ɓesngu maɓɓe walla ko arani en ɓe?" Piyer jaabii, wii, "Ko arani en ɓe." Yeesu wii mo, "Ndeen noon, ɓesngu maɓɓe fotaani yoɓde. Kono noon, en njiɗaa mettinde ɓerɗe ɓee yimɓe. Hono noon, yaa to weendu to, mbeddoɗaa wannde maa e ndiyam, pooɗaa kala liingu ngadiingu arde, ŋaaɓaa hunuko mum, maa taw heen kaalis daneejo jonoowo alamaanuuji men. Ƴettaa mo, njoɓanaa en, enen ɗiɗo fof."